أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد الشريف الحسني التجاني وعن خلفائه ومقدمه ومريده وتلامذته وكافة أهل الله أجمعين بندرا مسب جول تدب يبيانكو بآية وحبير في تي في فتبارك الله إن جتي الله سبحانه وتعالى دكور أن تلل دكور أن حتى ها باودن جوتا دو en goɗo aya waɗago barke hokki en kadi sembe e hattan nde wonno no kewɗen wi tan e kala e saaha hay mana yettinde foofandu walla jofnude konngol tan ko e rokkede ala ko haali noon balɗe e bandum ɗum noon en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala en garti e yewtere men yewtere mon suukara korka nde kewɗen hebluɗo e kala altine walla e kala aljuma e ɗiɗo ñalɗi tedduɗi ɗiɗo ñalɗi baɗaɗi barke ɗum noon en calmini en juurima dendagal khalifa men to banggue diine khalifa men to banggue aada e dendagal yeeɓiyankoɓe ha e hettiyankoɓe kadi haalirde nde fa tabarakallahu to caméra o wonani caméraman ko Djiby Dieng fa tabarakallahu yeeso aya ngo musidɗo moon akhukum fillah al oustaz Mansour Sall khadimul ilmi wal ulamai wal muslimina jami'an ko musidɗo moon mana oustaz Mansour Sall khadimul ilmi bindan gandal bindan anduɓe e dendagal julɓe e kuftidinde muɗum almawdu'una alyawm yaduru hawla wujubu siyami ramadan suruɗu wujubi siyamu ramadan sarɗiyeji baɗɗugol mana korka sarɗiyeji baɗɗinoji mana neɗɗo o ko wiyete ko korka waɗɗimomo sarɗiyeji muɗum woni ko jiɗɗen yewtande bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ha e hettiyankoɓe haalirde nde inchallahu taala e yewtere men ɓennude mana wonno mawdu men ko holko woni korka to banggue luga walla holko woni korka to banggue nahwiyankoɓe ɗum noon hande ko e ndeɗo toɓɓere mana natirten inchallahu taala yajibu siyamu ramadan ala man tawafarat fihi shurut attaliya korka mana ene waɗɗi e dow on mo ganduɗa timminɗo ɗiɗo sarɗiyeji ɗi jogorɗen limtude ɗo ko adi fof sarɗi gadan o ɗum woni wonde juulɗo korka waɗɗi mana ko juulɗo korka waɗɗaki keefeero hay so tawi mana o hoori kanko keefeero o korka ka sellantamo ko adi fof mana ko noddate ko yo ar taw o jaɓa Allah yo ar o seedo Allah subhanahu wa taala o jebbilo o naata oɗo diine l'islam koye ɗum taw o noddate wadde keefeero so tawi o hoori korka ka sellata mbiɗen ko wonde juulɗo wadde woni benji mana juulɗo ko keefeero wadde alay sago o wona mana juulɗo taw keefeero korka waɗɗaki ɗum hay so tawi o hoori kadi korka ka sellata nde wonno korka kañum ko ɗum dewal Allah ngal ganduɗa ngal sellata e dow keefeero mana hay so tawi no o jebbilima o jaaɓi Allah subhanahu wa taala waɗɗaki mo yobde ko ganduɗa ɗum woni ko o fatorno e korkaji ɓennuɗi an kadi wiyatake ɓaade o tuubi o naati l'islam o jaaɓi Allah korkaji ɓennuɗi fof o yoɓat ɗum ala ɗum woni mana sarɗi mana baɗɗiɗo gadana o sarɗi ɗin mo woni wonde kellifaɗo alay sago mana gona kellifaɗo al boulugh wonde kellifaɗo woni benji kellifaɗo noon ko wasde hellifede woni suka mana cuholel ngel hellifaka kañum korka mana waɗɗaki ɗum korka waɗɗi ko kellifaɗo sabu eɗen gandi nela sallllahu alayhi wa sallam o wi kuɗol windanede bakkat kuɗol binnowol bakkatugol ngol mana ɓamtama e ga yimɓe tato ɓe binnantake mana bakkat ko adi foof ene jeeya hen cukalel ngel ganduɗa ngel suwa hellifede taw heɓani duuɓi kellifuya walla suka mo ganduɗa o yiyani taw maale ɗe ganduɗa kolloje wonde o hellifama en gandi alamatul boulugh maale kellifuya so tawi mana ko suka mana debbo alay sago o watta yiide mana gantu so watta yiide règle o watta yiide farilla hankadine yo andu o hellifama so tawi mana kadi
terɗe makko mbaylima yo andu kadi o hellifama so tawi kadi maana o watti kadi hoyɗitade maana omo renda yo andu kadi o hellifama wa amma so tawi ko suka gorko so tawi o heeɓi maana duuɓi 16 walla so tawi hankadine terɗe makko mbaylima kala tan nde o yi maana terɗe makko ene canji to banggue maana kala leeɓi ɗi ganduɗa ɗi wona ɗi o jibdina so tawi o yi ene feeñi e ɓandu makko tan yo andu hankadine o natani kellifuya o limtama e hellifaɓe yo andu hankadi ko kellifaɗo kala noon ko waɗɗinomo mana jinnaɗo makko gorko so tawi ko debbo yo andu gorko yo andu hankadi ɗum ne waɗɗimomo woni julde de woni korka woni askal woni hajju mum so tawi ko suka debbo ne kadi yo andu kala ko waɗɗino jinnaɗo makko debbo e l'islam waɗɗimomo kala hen ko waɗani hankadi omo windane bakkar so tawi o tubani ɗum woni mana maali kellifuya alay saago o wona kellifaɗo wadde mo hellifaka korka waɗɗaki ɗum hayso mana cuhlel hayso tawi hoori korka muɗum mana sellata tawde wona mana kellifaɗo kono so tawi ko cuhlel ngel ko ene wawi hankadine faltade en andi ko woni korka hayso suwa hellifede taw ene waɗɗi e dow waliyu makko woni mana keɗɗo e alhaaliji makko mana jinnaɗo makko bam makko walla bam makko tohos walla keɗɗo e alhaaliji makko on ne waɗɗi e dow makko nde yamirtamo hoorde mana jomira suka o yo hoor hayso tawi o hellifaka kono tawde o watti faltade hankadine hayso heɓani mana duuɓi kellifuya walla o heɓani mana duuɓi ɗi ganduɗa korka ɗo waɗɗimo o hellifaka taw jamiramo yo hoor beele terɗe makko ɗe ene gowta beele omo woowa ko wiyete ko dewal Allah beele omo woowa korka ko adi nde o hellifoyete so tawi o hellifama hankadi korka sattantamo hankadine tawat hankadi ko wowti ko wiyete korka ko sarɗi mana battuɗo tati o alay saago gona mana kaqqilɗo korka waɗɗaki e dow mo ganduɗa mo hakkille mum wirni neɗɗo mo ganduɗa oɗo ko hakkille o koko wirni korka waɗɗaki e dow mana korka sellata e dow makko e wiya mana korka waɗɗaki ɗum kono korka ne waɗɗi mo ganduɗa neɗɗo gonduɗo e rafi hakkille mo hakkille mum wirni korka ne waɗɗi ɗum heddoto noon ko ɗon ɗon wonde rafi hakkille so tawi o hoori korka ka sellata wonnoon ko hayso tawi o hoorani e ɗin duuɓi kala nde Allah hokkuyimo cellal o heɓti mana o heeɓi aafiya hankkadi kala ko rewano e korkaji ɓennuɗi o yoɓat so tawi koye nder duuɓi tati walla koye duuɓi ɗiɗi alay saago o hoora lebbi ɗiɗi korkaji ɗiɗɗi o rewanoɗi walla soko duuɓi tati kadi o hoora lebbi tati ɗum waɗi korka ene waɗɗi e dow kangaɗo hayso tawi so o hoori noon korka sellata korka ene mana ene jeeya sarɗeji mum cellugol mum kadi wonde kattanɗo alay saago gona kattanɗo taw aɗa jogui mana cellal aɗa jogui hattan wawde mana hoorde so tawi a woni kellifaɗo a timmini ɗiɗo sarɗeji foof hakkille o ene hiisi fa tabarakallahu hankadine ala ko heddi so wona hoorde e hakkude ɗum ɗon ema fuɗɗade korka hankadine taw ronkere ari a natti wawde hattande to banggue mana nayewu to banggue duuɓi ɗi towi hankadine a ala hattan wawde hoorde walla ni rafi heftimama e nder ɗum hankadine so banggue rafi cellal ɓandu rafi o hattanani wawde hoorde ko wayno mana holsa en eko nandi hen ɗiɗo rafiji ɗi ganduɗa ɗi jadata e korka aw gayrihi walla ko nandi hen ɗum tagi o wi mana Allah subhanahu wa ta'ala wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin ukhar wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin ukhar kala laatiɗo e mon mana ene wondi e rafi cellal ɓandu o sellani korka tawi komo rafa walla o mona e dow mana ɗanngal o woni ko e voyage o ko goɗɗuɗo mana ene voyage mo ganduɗa ɗannungal to ustini julde fodde kene lofuji mana 96 kilométre fodde mana ko ɗannungal gustingal julde so tawi ko juulu omo yamira kala ɗo juulata darɗe 4 yo usto waɗa darɗe 2 kala ɗo mana ko waktuji mana julteɗe 4 ɗi fof usta waktu fof julɗum waktuji 2 mana darɗe 2 ɗum tagi o wi so tawi ko korkane omo wawi mana ñamlade o wasa hoorde ha o yettoyo o konta mana ñalawma balɗe ɗe o hoorani ɗe so korka ɓenni o yoɓoya ɗum ɗo ene jeeya e mana e sarɗiji he
so tawi noon rafi o iwi Allah waɗi korka tawi ko o sellani omo wondi e rafi cellal ɓandu korka ɓenni hankadi ne rafi o Allah waɗi mana o heeɓi aafiya o heɓti cellal ɓandu makko ene waɗɗi e dow makko yobde ma aftarahu min ayamin kala ko o tañno ñalawmaji o horani ɗi foof waɗɗi moom hankadi o yoɓa ɗi ñalawmaji hankadi soko balɗe sappo soko balɗe joyi soko lewru ndu fof woni o horani ne so korka ɓenni o yoɓat lewru ndu fof so tawi o heeɓi aafiya makko so heɓti cellal ɓandu ndu al iqamatu sarɗi battuɗo mana joyi alay sago o wona kadi ñiiɓɗo o wona gonɗo e nokku mum taw wona e laawol ɗannungal no mbiyani korka waɗɗaki e dow mana gonɗo e laawol gonɗo e ɗannade e konngol Allah subhanahu wa taala ɗo wi waman kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayamin ukhar kono noon firtani wonde gonɗo e laawol ɗannungal o so tawi o hoori korka sellata korka makko ene sella so tawi o hoori kono noon so tawi korka ka hankadine ene yettima e lorde wonti hankadine ene lori fittanu ndu ɗum ɗon hankadi wona korka ka ko korka harmuka e makko ene harmi e makko hoorde on saaha kono so tawi korka ka lorlatamo so hoori ɗum ne kadi ɓuuri moƴƴude wa anta suumu hayrun lakum Allah subahanahu wa taala o wiide koora toon noon ɓuuri moƴƴande on ene jeeya e sarɗeji kadi mana cellugol korka yewde immorade e ƴiiƴam mana fiiloyru walla ƴiiƴam ɓesgu wonande mana debbo so tawi omo hoora korka waɗɗotomo ko so tawi omo laaɓi o alda e ngantu o yiyani mana farilla o yiyani règle walla mana ƴiiƴam ɓesgu mana debbo mana gonduɗo e farilla walla debbo gonduɗo e ƴiiƴam ɓesgu ɓeeɗo ɗiɗo mana korka waɗɗaki e korka sellata e mabɓe mana korka kadi ene harmi e dow mabɓe hoorde on ɗo saaha debbo to o yi gantuɗo walla to o wondi e ƴiiƴam ɓesgu ɗo on saaha on ɗon dumunna ɗon ɗo suwa laabde so tawi o hoori yo andu korka ka ene harmi e dow makko ɗum woni nela sallllahu alayhi wa sallam o wi mana rewɓe so tawi ɓe jii gantu koɓe yaafaɓe to banggue koɓe ndewano e julde wa amma kala koɓe ñamli e korka ɓe joɓat ɗum so tawi korka ka ɓenni ɓe lima balɗe ɗe ɓe ñamli ɗe ɓe joɓa ɗum ɗum waɗi o wi alaysa ida hadat lam tusalli walam tasumi fa dhalika min nuqsani min diniha on saaha o wi mbete wona so tawi debbo so tawi o fiilima o yii gantu o juulata o hoorata e on ɗon dumunna ɗum noon ko sababude ustade ɓe to banggue diine mabɓe nela sallah sallam yummen aicha yo weli Allah won e makko o wi laatinoma ɗum ɗo ene heɓannoɓe e zaman nela sallllahu alayhi wa sallam on saaha nela sallah sallam yemiraɓe yoɓe job mana korka kono noon yemirtaɓe yoɓe job julde de firti noon kala koɓe ndewa e korka ɓe joɓat kala noon koɓe ndewa e julde e on saaha koɓe yaafaɓe on ɗon sifa ɗum noon haralleɓe ɓe kolla en waktu o gasi ha laaɓi koɗo kaddaten e bandiraɓe inchallahu taala caméraman ko Djiby Dieng fa tabarakallahu to montage ko wonan en toon ko Ali Fall yeeso aya o habrirde nde musidɗo moon almudel moon al oustad Mansour Sall khadimul ilmi wal ulamai wal muslimina jami'an inchallahu tabaraka wa taala wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu